an anndi taw, ni ni, ko a ɗayɗo taw. Jooni si hawriiɓe mi wondi ɓen tigi tigi ɓen ɗon anndaa min ko mi boobo. Mi wattataa hoore am mawɗo ka mi duwaa ɗo wonde. Jooni min ko mi innatama. Hannde, hannde ɓiɗɗo ma ko sa teddinii mo o teddine. Hannde ɗa watta ɓiɗɗo ma e feere. On fii yo respecte. Kanko ko yo respecte. Ɓiɗɗo ma no watta ma e feere. Jooni ko mi innatama. Mi miijitagol wo mi tawa e baabe ngal. Selu haala, selu haala. Sanze no, wallahi mi sanzayno baabe an, ni ne kam on. Sanzotaako, sanzotaako. Kono ko honɗum marɗa? Baabe, c'est que mawɗo ma hay so ko ngujjo iwata ko mawɗo ma. Iwata ko mawɗo ma. Ɓee ɗoo noon mawɓe ma na ngujjo kono. Ɓee ɗoo. Min anndi kono mi faala. On anndi kono mi faala. Ina juutingol haala kam. A haala e haaronka. Hay gooto waɗata ko faalɗaa ko. Ɓe, hay gooto waɗo faale ma alaa, hay gooto. Ñande fini. Ɓurata. Ko min darni ɗo. Sikka ko siɗa hula hersa, Lamin. Lamin, ya. Mi yiɗaama, Lamin. Lamin, accu. Lamin, si yaltinaade fii taare mi woni. Voilà, mi waalike. Min waaluɗa. Hakkunde Allah mi waali. Honɗum tuubatta ɗam? Mi tuubi. Fa, ɓiɓɓe si lutti, ɓiɓɓe si lutti an. Ɓiɓɓe si lutti an. Haray mi haray. Mi faalaaka fii ma, Lamin. Baabe, ko ɗum mi waɗi? Min fof mi faalaaka. Ka naatuɗaa ɗon an, e ɗiɓugol beere yara ɗon. Min hannde kadi enen ɗiɗo en sendi bagage. Jooni awa min ko baabe ŋabbe. Mi wi'i. Min lan anndi nini. Ɓiɓɓe e ɗuuɗude. Baabe, ko ɗum mi waɗi yon ko tawa. Ko ɗum waɗɗaa lan. Watta haa tawata. Mi faalaaka fii ma. A welaa lan. Jooni ma en ka suudu yewten. Are tun. Kan min, si mi yi'i ma kan, si mi ronki ma waɗde. Baabe, ŋabbe tun fii Allah. A dartoto lan. Billahi, a dartoto lan. O, waye. An, si mi yi'i ma kan, mi wattanoo wa. Laminu, Laminu, min, hay si ɗen siƴi en leñaa enen ɗi. Si ko mi ben ma haray min ka haray. Accu, accu ta woli nan. Accu Lamin. Mi yiɗaama ka. Baabe, ndaare yimɓe ɓen. Yo ɓe ndaaru, kawte are ndaaru. Ko na ɓiɗɗo an goy. Min ko needi arno. A faala mi wonne. Nene ma Fati ɗo mi wonne, wonno gerti. A faala mi wowlane. Kay mi ɓorto. No, yo mi ɓorto. Sa wowla awa. Aru mi haalne ɗo haala, aru ga. Aru. Aru. Baabe nda. Itti hannde. Baaba e ɓiɓɓe, accita moodi. La wallahi. Hakkunde Allah. Abbolan. Baabe fi. Baaba e ɓiɗɗo. Baabe mi Mi harmini fiima. Baabe hakkunde. Si a yariri ndiyan gobule, sa ɓortike. Hakkunde Allah. Sa ɓortike mi woppete. Wat hak bi. Ɓorto. No. Ɓorto Lami. Ko faala. Ɗum ko hakkunde baaba min jogati. Ɓiɗɗo ne'iɗo. A ƴetta ya yara bodo bada ñaama. Sikkude mi annda a ƴetta e poɗɗe an. Baabe. A ñaama e tramadol, ñaamateeji pucci, a sikkude mi annda. Baabe. Laminu. Laminu. Billahi. Ɗi leyɗe Porto ɗa anndi ɓay ɗum ɗon en ɓaarino. Min parcelle an on ɗa anndi déjà, mi ƴettino ɗin mbuuɗi mi gollitiri. Démarcheur an on fii ta yaadu o wallino la. Teddungal. Min hannde kadi ko mi mari ɓiɗɗo ɗo, miɗo anndi. Baabe, hannde. Ɓengu a wonɗo ka suudu on, ɓatti o fewjani lan ko o fewjani lan. Ñande ñamantande mi yi'uma ka terrasse man ɗo. Ay nde huɓeere an ɗo, nde landa. Kono nde no wela lan, ko ɗo mi woni. Laminu yahu ndan puccu ndan hollaade. Yahu. Yahu siɗa hula hersa. Siɗa hula hersa ka ɓiɗɗo gorko. Nani? Yahu. Min mi yaltu mi ɗaɓɓi min kadi. An kadi yaltu ɗaɓɓa. Yaltu mi faalaaka fiima. Mi fa a wela lan fes na ɓiɗɗo am. A taw si mi haalanima nene ma ɗi waɗayno. Min nene ma darotono ɗo seeran mi pilen 14 heures jama on ƴeewala. Fii a faam. Hannde kaw maayi ɗon o tawoyay malayka. Ay ana mi yaana e suuɗugol no mi yaata ɗin fiji mi. Moi. Min noon ko mi dimo. Enen ɗiɗo en fiɗi. Yahu siɗa hula hersa. Ndiyan noon rewtay ilol Laminu. Laminu min naami ɓen ma dey. Min naami ɓen ma. Min omo yiyata ɗo. Min ko mi dimo. Eyo, mi ƴetta mbuuɗi an, mi ƴetta mi duufa ɗi, mi waɗa fii ma, fii ya yahu an leyɗe Porto. Jaka reewu ma on an ko ya yahu njaatoɗa Porto. Awa ɗin, bete ɗum, innalan mbaaɓe miɗo fokkiti, mi yahay to mi yeeya futti. Ma o waye, mi yahay to mi naata golle min woɗi man ɗo. Jaka an ko ɗum miijiɗa. E yo ɗa faala wonde yimoowo, yalta e télé. Mi aroya jooni yewte. Si mi yiima ka an Lamine, mi yaha jooni ka chef secteur o mi haalna. A nani? Mi yahay ka chef secteur. Na monsieur Traoré ɗo mi yahata mi wonna. Hakkunde e Allah. Si a tippi ka an, e soko yayla. Ɓe innay noon mo itti mon e walda e ninse. Min mi ninsata ɗum. An on mi harmini yaw. Hulama. Is. Mottamma on. Iɗa waawi arde ɗo ƴetta fakka dabiyo ma ko daroɗa ɗo ngamu ngamu no ɗalan. E wiigol baabe mi ari tuubugol. Aru tuuba. Nani? O yahay o dekkoya beere taw, o ara ga e ɗumannagol ɗo, yuppa tuubeeli mum, faamina kañum, o ɓuri mum alaa. Kono, Laminu, si a darike, diru ɗon, haa o parcelle ka bornoore ɗo, ko min jeyi, diru. E Allah, e Allah, e Allah, mi yiɗanno non, mi yiɗanno non. Ko ɗum waɗi? O sañi joyno lanɗo. Yewti ko faala ko. Mi yiɗa fesi. Ko honto jiwo o woni? Jiwo hombo? Jiwo an on no mooɓi kala ko wonani mo nder. O ari ka mooɗon. Pellet nde o ari ka mooɗon. Ko honto o woni? Kere jiwo man ko boobo ne? O mooɓi o wi'i lan himo arde ka mooɗon. Ko min petti le. Ko min petti e Allahu lanɗo taguɗo en on. Ko on petti andi hii kaka mooɗon o ari. Min miɗo andi, hiɗon andi, Allahu lanɗo on hino andi kaka mooɗon gawo. Alaa ka yewton ɗo, yewtee lan ko laaɓi kon, ko honto o woni? Ngandi min non. Ko honto ɓiɗɗo an on woni? Heɗee lan, heɗee lan, heɗee lan. Min on andi min ko ɗum ɗo woni welta lan. On jonnata lan golle nango e birdi birdiɗe e ɓaawan. Honɗum e golle kadi? O wi'ali mi lootumo. Ari e waddanaare. Hay si tawi woni onon e ɓiɗɗo an on on waddani, min o yewta lan hiɗon e lootugol mo. Mi sikkuno non goɗɗo kadi karamokojo si lootay ɓiɗɗo goɗɗo. Ko neeɓi kon fof ko neeɓi. Si tawi ɗon faalaa ko laaɓi, maa yo mi anndu ko laaɓi ko woni ton kon, en yiiday. Wi'on, on ndaari on tawi bee o looto. Ƴettude feere. Na min tun kanko. Ino ka ley huɗure ley to o honi. Ɗo ni ni mo yehi hoppugo coci makko ni ka cangol. Min min nino mo o yaha o waalira toon bimbi o dawa. O wi o watta ɗo ko ɗo wonta lekkele makko ɗen lanna. I? Jooni noon. Wo ka suudu ko woni toon, o watti hoore ɗo bolle, o watti hoore ko yimɓe no ñaami mo. Ɗum waɗi ni, ɗo ni mi looti mo ɗum acci. Jooni noon, on anndi sariya no nanngi on. Parce que no mi ariri ɗo ni, si mi dartanooki, on wiilan on anndaa fii ma. Non, mi innaali ma de mi anndaa. Mi innaali ma de mi anndaa ta tooña. Mi wii ma jooma wonaa boobo. Wonaa boobo noon. Hari dey, hari hoolondiral njanal no hakkunde meɗen. Mi faalaaka ɗum ɗon bonta. Awa ɓiɗɗo an o yo tawtoyan ɗo e kiikiiɗe. Ɗo e futuro on juuleede, yo ɓiɗɗo an on tawtoyan.